Weltaare, ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrika. Weltaare TV takusan yoni to Kundel, to Patukono, to Dondu, to Teccana, to Jiwola Rewo, to Jiwola Wargo, to Giraya Rewo, Giraya Wargo, to Awoynaata, to Jinge, to Mafondu, to Kona takusan Jula haa e nder galle Jajaaɓe, to Ɗalhaye ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruuji men. To leydi Mauritani, Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o suɓima o nomi conseiller ji nayyi e taw ko conseiller ji à la présidence de la république. To leydi Sénégal, 7e édition ko faati e kawgel ɓura welde e ɓura sendude janngina ɓurana fuɗɗima e nder leydi he ha ñande sappo e jeeɗiɗi lewru avril. To leydi Mali, laawol biyetengol rudde poisson woni laawol liingu tawtengol e rudda national numéro 15 hollirama tigi ko interdit dognude hen oto tuggi 16h kikiiɗe woni 4h kikiiɗe ha 8h subaka ngam ŋakkede kay nden ka e kisal. To leydi Burkina Faso, rok marka Christian Kabouré gonnoɗo hoorejo leydi ndi mo ministre uji nder guinno laamu mum baɗanoɗo résidence surveiller ne Doumba hoppitama ha laaɓi faati galle muɗuma. To leydi Colombie, ko toɓoji kewɗi ndiyam caami toon e wendoga hannde o ko famɗi kala yimɓe sappo mbasi pittali mumen yimɓe jeeɗiɗo kadi ko majjuɓe melowronkoɓe yiitede bisimilla mone kettki hotondire hotondirte joni joni jañoɗen. Ceerno Djiby Sy, ko wittiyanke ko safriyanke safruuji fina tawa. Ceerno Djiby Sy, ko jaadinde ɓalawal e danawal kala laaɓɗo reedu malaaɗo wune. Ceerno Djiby Sy, ko baawɗo listihaara, so wannima listihaara cikkataa ko nder ɓernde ma hoɗi, ko innde ma innde nene ma tan dokkataamo o haalon ma haa mbiya yoni. Ceerno Djiby Sy, ene safra rafiiji kewɗi ɗi njiida ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitta wonduɓe perte blanche e rafiji rewɓe no ndidorno. Ceerno Djiby Sy, ne yawrani ɓe rewɓeɓen worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen. Ceerno Djiby Sy, ne yawrani ɓe ersigaji men uddi wonduɓe dabaruji weddaɓe korte e ronkuɓe hebde kayitaji jokkodire Ceerno Djiby Sy. Ceerno Djiby Sy, so yennama ka miskinallo safruma ha mbiya wen taw hay mbuuɗa yoɓani, so wona gonduɗe rafiji ɗiɗi wonimo hoore mum wahliti ha haɓɓa walla janowo barogal. Ceerno Djiby Sy, ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo jogui leɗɗe façon ŋaji ɗiɗi hen façon goto, sa ƴetti leɗɗe fodde sappo ene rafin yaltema ha laaɓa. Fannu goɗɗo, so tawi a ƴetti leɗɗe fodde rafiji jeenayi ene yaltema ha laaɓa. Ceerno Djiby Sy, ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe Dewle e worɓe ɓe gondata e Dewle kala, jokkodire Ceerno Djiby Sy, joni joni jiituɗa hoore maɗa. Ceerno Djiby Sy, ne andini dendagal kilineɓe mum wonde kayya base makko gonɗo to Sénégal, to jum base one gollo hano hannirta ni. Ene tawi toon Ceerno Djiby Demma numéro mum téléphone ko 77 395 99 17. So tawi a jokkodiri e makko kala to mbawɗa wonde ma safruji ma jette ha no hannirta ni. Ceerno Djiby Sy, ne andine kilineɓe mum taweteɓe nder leydi Mauritanie wonde o arti e nder Nouakchott, to base makko to leegal nettek sardiére nettek, numéro makko ko 47 22 80 84. So tawi a jokkodiri e makko kala to mbawɗa wonde kala continent, kala leydi, kala wuuro to mbawɗa wonde ma safruji ma e leɗɗe ma jetto ha no hannirta ni. Ceerno Djiby Sy, ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. Hayo bela, mi nani bela ko Ɓataake, Ɓataake Ceerno Djiby Sy, le grand guérisseur.
docteur Djibi Solo grand yérissera ko wittiyanke ko safriyanke safruuji fina tawa lo grand guérissera docteur Djibi Solo ene andina dendangal Mauritaniaɓe noddannoɓe mo e kala saaha eɗen jiiɗi yiidemo ene nana mo enen jiiɗi yiidemo ene jiiɗi jokkodirde e makko omo andino on o yettima ɗo e Nouakchott to leggal biyetegal 6ème sara préfecture 6ème to étage ñabinnaɓe waɗɗani juuma goto nan sara ɗon le grand guérisseur docteur Djibi Sow ene safrata fiji kewɗi ɗi jiida ciirol ustoraɓe goragu rewɓe ronkuɓe sowade wonduɓe nogam site fibrom kiste asmo diabete dendangal rafiji jokkodira e le grand guérisseur docteur Djibi Sow. Docteur Djibi Sow ne andina dendangal kilineɓe mum wonde o addi leɗɗe kese pul o fewni leɗɗe kadi pewnaɗe leɗɗe opération so tawi a ƴetti ɗen leɗɗe dendangal rafiji ɗi poɗɗa oppirede reeduma foti seekede o yaltinaɗi ha laaɓa tawa reeduma seekaka le grand guérisseur docteur Djibi Sow kala jiɗɗo heɓdemo jiɗɗo ko ɓuuri laaɓde mbatta ko 34 83 26 89 ko numéro makko Mauritanie. So tawi kadi ko yimɓe heɓdemo to WhatsApp wonɓe Sénégal wonɓe Mali wonɓe caggal leydi kala numéro makko WhatsApp ko 00221 77 44 92 81 walla mbaɗa 00223 70 85 72 47 ko numéro uji makko WhatsApp. Le grand guérisseur docteur Djibi Sow ne andina dendangal Mauritaniaɓe wonde oɗo saaha mo tawe to Nouakchott to leggal 6ème sara préfecture 6ème ɗum noon mbaɗden dando guila leɗɗe ɗe musidɓe tedduɓe gasde tine tinte tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano hono ceerno Mahmadou Moustapha Sara ko gando bindi jaadino balwal danwal kala ceerno Mahmadou Moustapha Sara ene andina dendangal kilineɓe mum omo tawe ɗo e nder Nouakchott ha lewru korka ndu maya omo addi leɗɗe kese pul jaaduɗe jamanu e kala to neɗɗo wawi wonde kadi leɗɗe mum mbawi yettade ɗum hano hannirta ni ceerno Mahmadou Moustapha Sar ko bawɗo listihara ko indema indi nenema dokkatama waɗanma listihara ha cikka ko nder ɓerna ma hoɗi ceerno Mahmadou Moustapha Sar ene yarana ɓen ɓe arsugaji men kippi e ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji e rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiida ciirol ceerno Mahmadou Moustapha Sara ene yarana ɓen warɓe ustoraɓe goragu e warɓe wonduɓe soppisa jokkodira ceerno Mahmadou Moustapha Sar joni joni jiitoɗa e hoore maɗa ceerno Mahmadou Moustapha Sar en tawe to Nouakchott leggal basara waɗɗani épi série 3 waɗɗani juuma ceerno Samba Thiam so tawi ko yiɗɗa koɗɗo ko ɓuuri laaɓde noddatama koye 41 86 05 43 walla mbaɗa 77 605 53 06 ko numéro makko WhatsApp. Mahmadou Moustapha Sar ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbaɗden dando faade makko kala rafi mo Allah addi omo jippini kene safra ɗum gorel teyya ko haako moƴƴo iwru ken tokkore di nooro ari wallidde en e safrude men ha moni kala watta yaade haaju muɗuma gorel teyya ko haako moƴƴo iwru ken tokkore di nooro ko ala rewam ala efe ala haydara ko joomiraɗo jippini a yarat tan aɗa yiito hen nafoore hoore maɗa an jogiiɗo caɗele koyɗe muusooje mo ɗaɗi mum donnata ƴiiƴam muɗuma an jaaɗowo ɓandu wulooru jogiiɗo AVC jogii cardiak nanngata taare jogiiɗo caɗele ngoraagu jokkondira e gorela teyya heewɓe kuutoriima gorel teyya kolliti njiitima heen aafiya mawɗo no feewi hay so tawi wona rafiiji limtaaɗi ɗi gorel teyya ko nafoore mawnde ko nafoore moƴƴere an jottiiɗo yahata juma yahata jama jokkata en ɗam koyɗe muusooje tuƴiiɗo koyɗe muusooje jokkondir e gorel teyya so tawi koto italie gonɗa jokkondirta koye ceerno Abuu Lii 339 339
85 77 739. So tawi koto Espagne gonda, jokkondirta koye Boytoure plus 34 634 29 22 96. So tawi koto Centrafrique gonda, plus 236 75 50 75 08. So tawi koto États-Unis d'Amérique gonda, Abuso Kaural Fouta business plus 1 347 701 56 77. So tawi koto leydi France gonda, Harouna Ngaïda 00337 82 33 80 55. So tawi ko site internet mo gorel teya www.goreltaya.com. kala hen ko jidda sa jokkondirede hen tongode, ma hen ko laabi musibbe teddude cafroden gorel teya ndanyen jam. Keɗto de kabaruuji mon e ɗemngal pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musibbe tedduɓe, eɗen goni e jaslaari jeeɗiɗi lewru seeɗto hitaande ujunnaaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi. Kabaruuji men e ɗemngal pulaar sawta hee ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallaagal to, ko miñi men sehil men Saydou Abuu Bah jaynde Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa fedde heblo sukaaɓe Afrique e denndaangal hettiyankooɓe mum kala. Eɗen delta duwaw faade musidɗo men sehil meɗen hono Amadou Ba. Amadou Ba kewnoɗo addande en kabaruuji men ko faati coftal ɓalli jaltugol aduna, jinnaɗo makko debbo ene yalti aduna Ñalawma hanki on. En duwani mooma noon, eɗen mbiya yo Allah yurmoma yaafooma, harnamo aljanna kanko e denndaangal maayɓe julɓe kala. Allahumma amina. Kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie puɗɗoɗen Mouhamed Cheikh Razoani, hoorejo leydi ndi, o waɗi nomination aji alarba hanki on jeenaya lewru avril hitaande ujunnaaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi. Tawi ko para décret présidentiel o nomi noon conseiller ji nayi ala présidence de la république. Ɓeen goni biteeɗo Mouhamed Abdallah Fetta, Mouhamed Aboul Abdallah Fetta on ko gonnoɗo meɗin wonde ministre du pétrole e saha laamu Mouhamed Abdallah Aziz. Ko noon kadi o nomi biteeɗo nani Wula Choroga on meɗin wonde ministre du pêche et de l'économie maritime. E goɗɗo ne wiye Muntali Minto Mokhtara mennoɗo wonde présidente des mécanismes national de lutte contre la torture. E goɗɗo ne wiye Tala Ousmane ko ɓeɗon nayo o suɓi ɗumen e oɗo saaha joni par décret o waɗiɓe conseiller ji à la présidence de la république. Ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder jonde jagorɗe joni noon en alarba hanki o to nakshoɗa hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Le Razoani o rokki tigui waɗi jertago faade denndangal jagorɗe ɗe kala nde toppitto no fewi, mbatta hakkillaji mumen gonɗito kala ko faati mbuñaari woni corruption nde ɓe darto kadi wawde safrude on rafi taw ko rafi taskaɗo e nder leydi hen. O holliri noon yoɓe gandu kala nanguiraɗo kala jawrogal kayi walla direction mum nanguiraɗo ko fati e mbuñaari yo jomum andu koko fawate ko amre fawno ha fofti koyɗe siftinde on noon siftinde on noon wonde kay ndeɗo jonde taw ko conseil des ministres joɗini ko kande kayre woni jonde arwenine, taw ko conseil des ministres banggue gollal haysinno kay ɓe joɗinoma jonde mabɓe ñande aljuma ɓennudito o. Kono nden jonde wonno tan koko fate présentation ko ndeɗo jonde tigui woni jonde mabɓe arwenide to banggue golle. Ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie, ha joni Mohamed Cheikh Le Razoani hoorejo leydi ndi, hoorejo leydi Mauritanie o suɓima ministre makko taw kañum woni ministre secrétaire général à la présidence de la république biteɗo Yahya Wul Ahmed Waggeuf. O waɗima noon président de la commission chargée de superviser la concertation woni tigui kalfinaɗo ko fate commission kalfinaɗo ko fate kaldigal e nder leydi he ko porte parole gouvernement oɗon. Kañum ɓayini kabaru biteɗo Mohamed Melaynin Wul Eyi kañum woni jagorgal kalfinaɗo ko fate jangde, kañum kadi woni porte parole du gouvernement. O holliri noon wonde propos position hoorejo leydi ndi ko fate concertation woni kaldigal e laaɓi ceer, saabu hoorejo leydi ndi yidde mum kay ko concertation woni kaldigal ngal ko denndangal hay yimɓeɓe foof hay neɗɗo goto hototo ɗawi hen. O holliri kadi o yiiɗa hay toɓɓere wotere mugge hen foof ko yo une ha ɗigga. O holliri noon yidde yimɓe dewrugol ngol noon tafino commission ene tawe commission o noon yimɓe jeena taw ko jeyaɓe membre l'opposition e wodɓe terɗe e wodɓe hewɓe taw ko jeyaɓe majorité
kadi ɓe tafino commission ɓe keddino kay ɓe walla ɓe donkuno hawrude ko tafde kay walla suɓade gardotoɗo on commission caggal noon nde ɓe donki hawrude kamɓe kala ɓe kawri kay yoɓe dokkida teddugal ngal horejo leydi hamed cheikh al gaswani nde suɓantoɓe kay on gardotoɗo oɗon commission koye gan sango noon horejo leydi hamed cheikh al gaswani o suuɓi biyeteɗo yahamya wula ahmed elwagaf o suuɓi ɗum oɗo saaha joni yo ardum oɗon commission ko fati kaldigal e nder leydi he ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi mauritani ha joni seno mumen to leydi mauritani koto leydi sénégal paaɗen to leydi sénégal 7ème édition woni tigui kawguel battowel laawi jeeɗi wiwel taw kadi ko ɓuura welde e ɓuura sellude janggina qurana fuɗɗima e nder leydi he to institut islamique mo dakar ko société sénégalaise d' industrie et de commerce woni sénico e gardogola directeur général société o hono abdoulaye diane ko kañum tigui yuɓɓinta guel ɗon kawguel oɗo 7ème édition noon hollama ko capanɗe joyi almuɗo kañumen tigui gembi moni kala noon ene yiiɗi kay hebde polgo ene yiiɗi hebde drapeau e gonnoɗo jewdoginoɗo polgo rawane woni 6ème édition o hono biyeteɗo mouhammed mahi touré gañinoɗo kawguel édition mbaɗowel 6ème édition tawi kadi gongan sanga 6ème édition holliranoma ko capanɗe nayyi e nayyi almuɗo kañumen ɗaftodirno kawguel guel noon guel ɗo 7ème édition ma guel wat noon ma guel ya haaɗo e sappo e jeeɗiɗi lewru avril ndu gonɗen ndu woni jiri woni tigui ko ñawowo kawguel guel ko biyeteɗo ceernajo biyeteɗo mouhammadou bousso e wondude e ceernajo goto ummiɗo to mbawɗo ɓuran no fewi ummiɗo to leydi koyta ene wiye cheikh ala hindi kala ñalawma noon ɓe kolliri ma almuɓe joyo ma mbat ɗaftodiral kay ha ñande final kala ene ɗiɗon final noon yaaha ɗiɗo ɗo ɓuurɓe wawde ɓuurɓe sellude qouranle kirima ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to saint louis paɗen to nokku biyeteɗo to nokku biyeteɗo brèche de saint louis tawateɗo e nder maajo nder maaje kaɗɗe de saint louis hollirama tigui laamu ngu ferima hen koppereje kewɗe no fewi gam yidde ñawdude e safrude oɗon nokku wadɓe mbaɗi toon ko wiyete drainage ɓe mbawi tigui asade nokku o ɓe mbaɗi hen kadi balise aji foof noon ko gam falade accident ji fodde kene ɓuura 8 milliards taw ko france cfa ferama hen kono haɗani ha joni accident ji ne jokki toon taw ko accident ji laade ñande jeeɗiɗi ñalawma hannde o hollirama tigui sanga 5 heures ko lanan ndiyam tigui yuitona waɗi mayɓe ɗiɗo e majjuɓe ɗiɗo melo woni porté disparu ɗonkaɓe yiitede kamɓe mayɓe ɗiɗo ɓe noon e oɗo saaha joni goskiji mabɓe nam to morgo hôpital régional mo saint louis ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi sénégal ha joni e nder jonde jagorɗe joɗinoɗe horejo leydi ndi hono makisala horejo leydi ndi on namdima ministre makko di commerce ami biyeteɗo aminata assoma diatta nde ƴettata kayne doole mumma ponno woni toutes les dispositifs ha jeere nde kay guura wasa ngakkude hen ha tengti noon e gueɗe ɓurɗe ñameteɗe ɓurɗe hatucinede e nder lewru korka ndu oɗo kimo kemroɗe kadi nde kaɗo e damirere kadi nde o dartono doole makko ponno beele kay commerçant ji ɗi nunɗani cogguji gui ene mbasa ngabbinde foof noon mbasa ngabbude foof noon ko beele kayi e oɗo saaha joni yimɓeɓe ne mbaɗa korka mumen hano hanirtini o erima jagol ngal ngal kadi nde wattata hakkille mum no fewi beele sénégal naɓe ene mbatta ñamde ko consomte ene consomme tigui ko golloto ko demi woni tigui consommé local nde wattata hakkille makko kadi e ɓen tawa kadi ko unoɓe gawri e kala saaha ene mbatta ɗum gueɗe goɗɗe woni tigui ko wiyete le transformateur mbaɗa tigui ene mbawa ɗoftede ballede ha sénégal naɓe mbatta ñamde gueɗe golloto e nder leydi he ha joni ko leydi sénégal keddoɗen abdoulaye diouf sar ko jagolgal kalfinare ko fate cellal ade kañumen gollodiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewi wadde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ni andinde ɗumen ko fate bulletin de santé to mboroso coronavirus o yarata e nder leydi he o holle kolleri noon e nder waktuji no gasanayyi cakkitirɗi ko temedde jeenayyi e capanɗe jeegoma yimɓe jeenayyo woni holkisaɓe e nder holkiso he noon tawama jeenayyo e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi ɓen jeenayyi noon hen ɗiɗo ko kam hen goto ko contact suivi woni memdirnoɓe wonduɓe rafio ɗiɗo ko cas importé woni ittuɓe ɗum caggal leydi jeegoma heddiɓe kala ko communautaire woni hay goto mumen andata guetti rafio e nder ɓe cellanoɓe jeeƴuɗo kepti cellal mumen paati galleji mumen hay goto alamo rafio yooɓi hay goto kadi ala tampuɗo ala ballitede fofnago ɓe leydi sénégal ene yaade ñalawma hannde o capanɗe jeetati e joyyi ujunere e temedde jeenayyi capanɗe nayyo neɗɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeetati e tati ujunere temedde jeenayyi capanɗe nayyi
en jeegoo kebti cellal mumen ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e joyo ko ɗum woni ko hawre ladial tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe kolliri noon so tawi ko heddiɓe juuɗe safroɓe tinaɓe wonduɓe coronavirus koɓe capanɗe tato e tato ko noon kadi tawi koko ƴettuɓe ñakku mumen tuggi ko ñakku ngo naati sénégal faade ñalawma hannde o ɓe jettima 1,400,000 capanɗe jeegom e tati ujunere e temedere yimɓe jeenayyi ko ɗum woni fuɗɗiɓe ƴettude ñakku mumen koto leydi sénégal ha joni jeehen to linguére e ndera commune buuɗal ene tawe to linguére ko vigile goto woni goto e renoɓe tawa ko gardien ji woni vigile tawa kadi ko gollotoɗo e sonatel kañum tawe e nder hoɗande mum e ndera suudu mum wondani e wonki koreji makko noon kañumen tigui ɗi teskade mum kañumen kadi yitimo e ndera suudu koreji ɗi noon cikkanno yata o waraka kono noon enquête gadono kadi holliri ko mayde tawa ko mayde natti hela e oɗo saaha joni noon goski makko o ƴettama nawama tigui to hôpital to dispensaire wuuro ngo e mbadi kay autopsie ha ɗum ɓeydo labde kolliram noon enquête gendarmerie ndenani na gendarmerie mo Dara ndenani ɗum noon wawi tigui notitade hen udditde hen losgoji muɗum ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen mima to leydi sénégal koto leydi mali paɗen lawol bitego route national numéro 15 taw kadi ko nokku ɓurɗo lollide toɓe mbiyata route des poissons woni lawol lingo hollirama tigui kala ko fati circulation ko interdit tuggui 16h woni 4h kikiɗe ha 8h subaka ɗum foof noon ko teskede kay kewgol janguji e bandiji e gonɗon lawol taw kadi ko gouverneur région mofti hono biyeteɗo gouverneur région Bandiagara hono biyeteɗo Mohamed El Bachir kañum tigui sifi ndeɗon oɗon kayita o hollide noon ko yidde ustude janguji kay e yidde ɓeydude nden ka ekkisal ko ɗum savi o sifi oɗon kayita 16h noon woni 4h kikiɗe ha 8h subaka hay goto dogata ɓe dow lawol ngol sowona noon taw ko auto ji militaire uji walla auto ji ministrement woni kaskiji bulleji walla auto ji ambulance ko ɗin tan woni joguiɗe yamirore dogde e oɗon nokku e ɗiɗon waktuji ha joni ko leydi Mali keddoɗen jen ha to wuuro Moura enquête ina jokki noon to wuuro Moura wuuro noon to tuuma kay militaire uji leydi ndi wondude mercenaire uji ris ñoɓi pittali kene qime ha kene ɓuura temedde tato neɗɗo ñande ceno gasi jeeɗiɗe ñande capantati e goho lewru mars maydo ɗum ko tawi